Assalamu alaikum bandiraɓe yewoɓe Nellewool TV. Sikki ala hikka yimɓe fof en gonde kulol manquede jawdi ɗo hande leydi men Sénégal. Addu ɗum noon guerre gonɗo hande Russie ene ñaago Allah yo Allah ɓuɓnu fof ha ɓuuɓ. En waɗi détail uji kewɗi gonɗo hakkude men e Mali fodde réglede ene ñaago Allah aussi Allah waɗa hen jaam. Ɗum addama men hande ɗo e fora pour joddade Ifra Djiby Ali kanko woni président des éleveurs en même temps kanko woni président aussi ɗo e fora min gar noon pour handi namnadem huɗum wonen miijo makko e oɗo situation gonɗe wuurede handi. Bismillah rahman rahim bandiraɓe mi salmini on goto foof enne mo yettode muɗum min ñaago Allah kadi yo Allah waɗan en jaam waɗana julɓe foof eyyi ko min Ifra Djiby Ali président daral fora ɗo woni kadi président mission de l'éleveur département de Pikine à région de Dakar. Eyyi taski o kam jeeri memɓe tan ko inchallah jaaɓi ma en no mbaɗde ma en no kadi mbaɗa jamɓolo a jokkere en no kadi hamba heedo banggue so Allah jaaɓi si weeli Allah kam taski o mabo waɗ a jamɓolo de kadi ma so Allah jaaɓi kadi ne ma baali ngo saabu baali ene goodi eyyi aɗa andi yimɓe ɓe kam ɓe jiɗat tan ko ganduɗa ko neɗɗo ɗum hori waɗa a hoore mum kadi yeɗa ɗum kamu weyo neɗɗo waɗ ɗum an ndaara jawdi pondi jara ujunaji nogas gara jogui ujunaji sappo mbiya yo jomum yeeyman jomum jaɓata ɗum woni probléme o ɓe garat jawdi pondi jara ujunaji nogas ɓe mbi yoɓe jeeya ujunaji sappo si ɗomi ala ɓe kadi yi def seere walla baali ko caɗɗi kalis on ka weeɓani caggal on on tawat neɗɗen haaɓe kaakol mum soodi rippa soodi kala aynoye jamma ene diwo baaji kay ɓeɓɓi mum yo foof ɓe garta noon mbe ya jaggo kaakol ngol jeeya ɗumen ngol ko welata ɗumen ko ɗum ɗum wonata eyyi aɗa andi ko taki ko ene wiye bone filtat bone moƴƴani saabu sa yi joni coogo o guerre o woni eɗen kasduno ɗum fotani en mem e si to guerre o woni toon makkari ndi emmoto toon beele ɗe gemmoto toon foof emmoto fewnata ko aliment o fotoɗo emmoto ɗum taki ripas o yokka ɗum taki aliment o yokki a heeɓoy gahagombo heeɓoy eyyi ko ɗum addi catgol aliment ngol te kadi catgol aliment ngol kadi enen neɗɗo foof ɓe wiyata ɓeɓe jeeya baali ɗi ko weeɓi ɓe coodat ɗo sac ripas ko feccere men commerçant aliment ɓe cooda sac ripas ari joni wala gara mule coodatam ɗo 9000 manqueɗo 100 francs soɓe jeeyi ladde ɓe jeeyi 15000 13000 17000 18000 14000 eɗen jeeyi toon ha 14000 ha 15000 ƴeewa koɓe ko hen mbi koɓe ko pawni a koɓe ko cootno te ɓe garta ɓe joomen kaake ɗe kam yo mbantir kaake mumen ɗum woni probléme o woni probléme o kala ko neɗɗo kesi heeɓ ɗum woni te or e ɗum kam yo ɗum sat tan eyyi aɗa andi wondo sarari aliment o mo ɗeɓi sifof nene jawdi ndi sifi ko ɗum privé e ɗum état da sarari état o ala hen aliment o ko usine aji privé goni ɗo ndegen esen mo ganduɗa gouvernement o jeeyi tawino gouvernement o jeeyi kam ene wawi mbo usde e han ɗo ɗo gonɗen aliment usine aji gonɗi Sénégal foof koɗi privé jomum en jeeyi yimɓe jeeyaɓe bittiɓe rewen ɗo ɓe jogui ɗo usine aji sikarari ɓuuri saɗa hay usine aji jeeyaɗe ɓe jeeyaɓe lesde koɓe kon jeeyata eyyi joni noon a yiiɗo président yahi ɗo ɗe balɗe ha to guerre o woni pour yo beele ma rakkal o wawa ustama weeɓa pour ha kadi ɗum wawa weeɓa ɗum woni probléme o wona Sénégal ko bittim rewmo woni eyyi ɗum kam hay ñalama om gonɗen han ministére élevage han kikkiɗe ɓeni jog walla o heure mo gonɗen joni ɓeɗi poti jooɗoto président pour affaire aliment o eyyi mi anda noon ko yo aliment fo uste walla ko aliment taski o ɓe jooɗoto mbaɗa tan awa nomo foti liggorde sibin han jooɗi nden jonde nden noon wadde a ɓeni hen heddo noon soodoɓe kam koɓe kon jiɗi hayso tawi baali ɗi goni han ko nder ndungu
ɗi duuɓi ɗiɗi fof jaltani ndungu baali mbawa ɗum jarta sabu ne addat tan ko ganduɗa ko ɗum fotani jar kakol wiya yo yeeye ɗum kakol ngo neɗɗo kadi ƴeewat ko jogui ko wiya yo ɗum yo heɗum yo ɗum ɓuur min ko joguimi ko yo ɗum ɓuur ko joguiɗa ko ɗum se ɗum waɗi tan koroɗen nanodir sabu an ko joguiɗa ko aɗa fonki aɗa ɗum yiɗi kadi a weddotako ɗum min ne joguimi ko noon ɗum ɗewata si en jiiɗi nanodir noon yen ƴeew foti ko wawon tan mbaɗen ɗum min simi aren jawdi jarani ujunaji nogas mbi yomin jeeyi ujunaji sappo ɗum yahata simi ari kadi min ne jawdi ponni jar ujunaji sappo walla joyi mbimi yomin yeeyi nogas ɗum yahata ko ɗum woni probléme o waddi galankor saabu joni an sika oto ma emmema toon gila oto nayyi ha baali yo foof woto wonɓe laawol heeɓi kebbet walla heeɓi joɓnoma ko joɓdi muusni joɓno million ngaji ɗiɗi million ngaji tati walla million naggam foof en to ɗum ɗon fof noon ɗum jeeyaka heen ɗum ɗon fof noon ɗum jeeyaka heen kadi kala ko ngannduɗaa frontiére hakkunde men e Mali kala ko ngannduɗaa ko ñaamde jeeyeɗaa jeeyaka embargo he kala ko ngannduɗaa ko am hay li koñ mboɗoyon koñete kon jeeyaka heen hay ñaaki jeeyaka heen kala ko jeeyani tan e ko woni ñaamate jeeyaka heen heddo noon ɓe wonɓe toon wonɓe hakkunde ko ngoy station waɗa ɗum ɓe mbeeɓani kadi haɓ sabu taki ɓe mbeeɓani haɓ ko hay laamo sikarani waata kono wawa mum ndeg sabu heewi hen ɓe tenata isi kam ɗum jeeyaka hen heddo noon kam ene waɗi caɗele mawɗe toon sabu ɓe reɗɗiɓe hakkude he kala oto peeje yaltoɓe jagga kala kaake peeje yaltoɗe ɓe jagga aɗa so yaaha mbadda kaake ma palguinoya boom woden kadi heɓteɓe maɓe jaggo ɓe jagga ɗum fof en to mi waɗa remercier tan an o mo ngannduɗaa aɗa woni journaliste gonɗa kadi journaliste koriyol amen gonɗa kadi journaliste mo ngannduɗaa ko kala ko waawi wona yiɗa yo aynaaɓe ngoya men mbaɗa registré min jetta daral naaɓe goppani hay gooto min jetta sous préfet amen o min liggotto ɗo min jetta kadi kala mo ngannduɗaa aɗa ɗo daal min ma jokkodin min jetta gouverneur jetta ministére de élevage jetta préfet de département calmina kadi comité o min liggoto ɗo daral he min jatti kadi soko sinnaɓe aɓina men jagguirani affaire pewnugol daral ngal eko wayi noon daral ngal ne yi no ngal sifi ɗum ko waɗte hen fof kadi ne minen daari minen cippire men mihen mbaɗa mbisi Allah waɗi ndungu toɓi ma yimɓeɓe ɓuura wawa hen liggo à bonne condition eyyi Allah jarama a jarama